Ku abu commune ɗi kayitaji ɗi jogiɗa noon KZS entreprise ɗillowo e jeeygu terrainji Dakar Thiès Dias 300 225 150 mètres carrés titre foncier bail délivration kayitaji laaɓɗi jobɗimmu musani woni hen aɗa wawi yobdi 50% keddiɗo joɓa ɗum e nder lebbi jeegom woni hen aɗa wawi fuɗɗade joɓa ko heddi ko nder lebbi sappo e ɗiɗi ko ɓuri ko weldemi keɓe mballo neɗɗo caɗele terrain mum hayso sodani e maɓɓe wonandi jiɗɗo hen ko laaɓi ɗum yo noddu caggal indicatif waalo fendo 33 6 59 44 08 07 bandiraɓe mi yeehi KZS jehen Mbaɗa tampere ko bab mbaɗa selli mawɗum yettere Allah mbaɗa tampere an ko woni bab ko woni hulɗum ana heñi ɗo a wirto hendu après hay goto anda mbatta woni haal seni saɗa haala demgal ma ha leere mbasa wonde aɗa loggade ha ɗuɗo elle kan ka retard demgal ma no waɗi retard a fama bab anet so wonde yimɓe haaldere mumen après a wirtima ɗo joni joni mbimam bab dar e fof darɗa mbaɗa ham expliqué ko taari heño ana wona hendu a wona dagarol gal aka neɗɗo tan haalnam ko woni bab anne ati seni an aɗa selli joni jiɗa famde ko woni somi andi haalnimama ko woni ma safaranam haajam mboɗo jogui miñam goto miñma debal gorko ko rapport américain aɗa andi min mi heɗota ko rap kono kanko mboɗo heeɗo musique makko ko rapport e o foti ko ummade Amérique omo ara do pour hoorde do henna e lewru korka ni o vacance o arata ummo Amérique o ara do après wa Sénégal o ara do e galle kay après ara do e galle après so lewru korka ari après waɗa woore lewru korka ɗu kay janggo kay wona yimɓe dawi lewru korka joni noon kay kañum kay hande o arata biye janggo o bawa janggo awi o ko wolle o jettoto wol cargo aɗa andi cargo eyyi jo bam aɗa andi cargo mbeɗa andi cargo o ko avion mawdidi ko hen nata joni avion baɗɗo jogumi ko caɗele 200 000 aɗa wawi safrandemi 200 000 o baba aɗa affaire o ko woni histoire o wa gasirni aɗan holɗum min rawane korka min e sam kaɗami wurde gallo te gallo a jeeya ɗum gallu tana faami joni no jinnomi so tawi américain o ari goppami min e sam mi waɗ firi don fayde a faami de goppami min guur haalade haala ɗum ɗon mi yimi caɗele 200 000 dañi par ce que ka mbiɗo yumi waɗima expliqué mi waɗima expliqué caɗele 200 000 dañi aɗa wawi safrandemi ɗum a histoire oɗo kalta o a oppat après miijo hen ɗo joni mi ala 200 000 so miijimi hen so Allah walli wonko ɗamnim après so ari mi rokkuma fa lakara ara wayno radio mo ala réseau ni an pourquoi aɗa dartinami ɗo e Baba Yoro ko kewi aɗa hecci aɗa heñi aɗa waɗi ni taw an a mbuuɗo haala ha wawa safrandemi ay nder baba aduna wona noon ay min dokkatma ko cancima en aɗon cancima en idée o noon après sa waɗi hen haqqille ma mbaɗa hen ma hen ma barke rasulullah mbimam ɗe bab ka falankude yaha ɓoye gara affaire yara ɓoye majji quoi canci mayno naw galle mon dokka ɗum bamma e yumma yoɓe mbatta cancamma en ayi cancamma en mo kalanta kam ko cancamma eno a nawat ɗum galle mon dokka bamma o cancamma en dokka hen yumma kadi o waɗa cancamma en taniraɓe mon e suudu mon suudu tande
kamɓe fof yoɓe dokkaɓe cañcama hen min mi wona guiƴe mi kasat guel mammaɗo wiyami cañcama hen fayam lakara way e mbimi fayam lakara ɗo wiyami ɗo imi jeeri faɗa mawɗo no heppi mboɗo jeewa ko lijjiti mboɗo foti dañde koɗo o no foti arde mboɗo yiiɗi teddindemo mboɗo yiiɗi o ñamata maaro ñamata mbakaluji ñamata ko soumission ñamata ko soumission tewen kalma hen a fo ala ɗum a kala oɗeren a tew diwlin aja dobbale kan keñ hajam ala hen après meɗen nan nder alseni ya lawol ma gokka kam a wonna ƴetto yayame bayame gurgolam ndar koyɗe maɗe no woyi ɓudde a yide ko ganum hande ɓe mbiyata ko ñakka pehe ko andude hen tan a andi hen kay allah ne seedi hayla kadi so tawi nde gummimi Côte d'Ivoire nde eyyi hakkude Côte d'Ivoire e Mali mbaɗmi tan ko balɗe joyyi nde garmi noon mbimi noon ɓaali ɗo mi wawa continuerde ni heege e ɗon ko foof nana nawta mi lakkat jooɗimi keddimi Mali noon gommi ɗon ko Mali noon mi ɓooyi ɗon no fewi noon jihadiste uji wona min nasodirin toon la ilaha jihadiste uji miɗen tan ko nawtadeɓe lakkat ande a maayi ala fof komi kure ala fof ɗo mi pellirani min waye noon an haɗa wondi tul noon bal natatama mati heeɓe ɓe ganda on bo ɓe fellata noon mi wona tende mi wona tende mi wona ñoƴƴe naata ɓe pelli mbattinimi ko garde ɗon arani min ɗeɗo ñiiƴe nafitata ko gartode mi nanggata nanggum ko seefo mbiɗa kuppirima kuppugol aɗa gata ay goto ay sa ande mo kaɓara gorko gattata noon ay sa ande mo kaɓara gata rotere nde garmi rotere nde wulle woyi he kam ko wonno ɗo fof furti an a fusi Mali koyu e wona ko ɗum waɗi ɓe gummi tummuko toɓe paari ɗo hen kay ay ode andi Mali de an gondi ko ɗon ɓe tampinata yimɓe nayi ko tumbuktew ɗo min toon gatɗa oya garmi ɗon sefo arande koye garno tan ko délégation tan no heewirni sefo tan goƴƴi ndeɓi ha nangguɓe sefo ɓe gandama noon arande min mi wowade mbeɗa comme jurum dero mi wawa yiwde neɗɗo paaka mi wawa neɗɗo fellude neɗɗo ñiiƴam tan nofimi he ala bakkar de an kay won ñiiƴe kam daɗi paaka ɗo mbiyami koye rottere wulli tan sefo wulli woyi he kam jo nedi o haali pular bamnanga haali pular de sa nani jihadiste ne haala pular ko nden woyi he kam yo woye ɓe ɓi koɓe ma ganda soɓe ma gandino min o tawaɗo cukaguma min o tawaɗo cukaguma ala gonɗo e saare nde mo ganduɗa a waɗnani ɗum bagage ala ka waye noon gueɗel mamma haalat ma ɗum soyne yiiɗe ko wutte way yette yiiɗe ko mbaɗi way ɓoyde yiiɗe ko jikku wallahi soɓe gandinoma maɓe ma reeno gila law sowona posamo ko ɓuuri Dakar woɗɗude tan mi wodata pokkumami kono ko haydara la mbaɗa kalaɗo ko ɓan andene ka mbarodi ka jarguɗo ka mbarodi noon joni noon mi fewnanima suuduma ha fewi kaw ari kaw ari ha jorano notono wona ɓoccone ala kaw min tukono ɓe mbi ka mayi ala ka mayi no toon ni Allah punnima an fenata min mbeɗa mayani min mbeɗa maya mbaɗene yaminene mayani ala minen mi kerima ɗo radio de kaw mi kerima ɗo radio ɗum ɗo Côte d'Ivoire no mbi ko an no garɗon ha Sahel e Sahel toon an oɗo hunde koƴol ko ɗum tan no garda ha ronde ɓe mbi an ko an ƴettimi mbanma debbo an defunel to Sahel to mimɓe peni min mbeɗa wonanma debbo an min mbeɗa defande gorko saka ɓe mbeɗa debbo ala wi an aɗa wawi defde ñiiri en ɓe kamɓe ko ñiiri ɓe ɓuuri yidde fayam lakara holto jihadiste ñamata ñiiri jihadiste ne ñama ñiiri ñamata ñiiri o ko mbarodi no bone min komi kaɓe wiye yo def jihadiste en a nanani ɓe gummi ɓe goɗɗirima an a nanani joni ɓe gummima kayi ɓe gummima Tumbuktu a nani ɗum de ko sababu ni hen ano mi non lawulla zilli an jiɗɗa wi kom penowani joni ko jiɗa joni mi haala wadde min mimo sadaka lawul azili sagono sukaɓe soɗon jedda mawɗo on jettinta joni oɗon jogui mowuji mo kaala toon sadaka allahu azim hetto he min nayi tan ko a watti bébé hettomi haalanma o ko kawma wona guiƴam ko jahruɗo guila France Côte d'Ivoire haɗo kala ari haɗo koyngal mum ko mayɗo ayno koyɗe makko ɗe woyi ɓudde mi fewnanima suudu ndu ha feewi heddi ko tan jaaha poftoɗa yaro noon siwa artinani hay mbeɗa ari way après ma noddu téléphone inchallah mami miɗen naata nder suudu bacce
oppu kaadi ma kuɗaɗi Ala, goppa ɓoccogal ngal ma Tombouctou ha andi kan ma Sénégal. aɗano ƴew ko an ka foti nandude ɓuuri yewtude debbo ƴewta mbaɗo tuuba an fa baba noon kuyi kumba aɗa ɗo ɗon ko kos Sénégal Tombouctou ha Sénégal koyngal mbaɗɗa bébé sikka Algay. hay oto to waɗi ɗum ko ma waɗa korewe ma waɗ kurofe joɗɗo kay waɗi kurofe wonda koyeɗo makko ay mère aɗa dingana kawmaji wona ɗum ko kawma am min kay wona aɗa dingana kawam kay kay mawne o eyyi nañ ɗon noon ayi bamma boni lawol ina ara anani mbo jiiɗi baba mi anda boni lawol immi Amérique ina holi on en dañat koɗo noon ɗum noon woni so yimɓe ɗiɗo gona ɗo baba mum ronka ko ñaami kañum ko hoore mum goƴa wonɗo o wonano ɗo hoodimo wi arrivé dowam noddani waɗani mi tinani ko mbawɗen hen gueɗel noon mamma ɗum haalano hakkude bamma e kawma min kam mi horani ɗo kam saabu ɗum woni kam warde hoore ma haɗo an a di ɗum wadde a faami ɗum ɗo baba waɗani kam koyum joɓata a tera mitan ko sur le matte waɗata ma ko haalata ma ko ɗum taki min noon mi yahat go koreji yayama babam mi jooɗoyo to ay no ɓuuri wedde ngallo yo hottan mi wawa ɗum yaltin minen jiiɗi riidu ndu longdu yo loldu o ko kawma eyyi kono yo hottan min an kurko wodat needi o ko kawma ko kilifa ma neɗɗo jañat respect ñande fo mi haalan ma an haɗa wawi mawɗo jooɗiɗo fof gujeɗa laalo naata mum mujaki laalo mujaki lamɗam mujaki sima fof gujiɗa ko kalmi ko yo hoot sa yiɗa baba mum lero wonɗo an kam ka bonɗo a yiɗa koɗo an kam ani ɗon tan mbiɗa a changeta hoore ma nde mi ettima wadde hen ndiyam tan ɗum tawi an hoɗo gonata neɗɗo Samba min de ala ko ganndumi hen min ko kalnowo mi haali par ce que mboɗo anndi babam min mboɗo anndi jikku babam min moi je connais mon père mboɗo anndi babam no wayni ɗum tagi mbimami ya wi kawma hoot gila bone arde ɗo yimɓe daña ɗo mi wiyata kawma yo hot hannde mi wiyata kawma yo hot janggo ay soko hodde foti min afo yummumo bammum ko min do en a village Yaro salmin salmin ko woni salmin on goppata ni hana ma arde neɗɗo kam ma nodda dow mum téléphone mbiya mbora mi ara galle ma est ce que mbora wawi horde galle ma wiya mbora wawi arde galle ma mi ara galle ngara kono am won mbiya curki tan mbaɗon hooye dow neɗɗo on ganda holno jooɗiri ni woni holdum salmini ko adi fof kala mi salminani min cikkannomi ni ka maayi ko hanma maayi ko jiyade sago ma te ko hanma maayi ha siide ka fimis ka jas adena sago ma ko maayi dena jinnuɗa ka kuɗaɗa an wona ko baɗen ko miñam desɗa somi resi miña noon wona an desmi ko miñam desɗa no belami foof ala autorisation ala no belten foof naati cuɓi galle ma kono no belɗa foof gartermi par ce que ko miñam woni ɗo hen ko woni ko miñam woni min mi resanima de mi tottanima de a rewani caggal mbimi yo Allah wano wadde tan maya ala nangama kay jiya disin nangumi holko tagi ɓe mbaranima anma warɓe ay yaro oto wiyam ay yaro illallah yaro aduna wona ni an ari a tawi ɗo koɗo hodde ma waddara joɗɗa calmodiramu holko janomi lijjide ko mbawɗa lijjide holko janomi a tawi koɗo galle ma totta ɗum neyɗi wona komi janoɗi lijjide holko teddirenmi koɗo nana e lawol no jetti avion no ara holko noddata ay sa joni an avion ɓuranma lawol less an holko woni avion ko hanma ko arde ko tagi a noddani mbiya kam omoni ara yero o ɗo ko galle mum mira makko minen jiiɗi yumma baba hetto tan mi halanma babam ari ɗo a ɓittani a yenni a ƴettima a luuki ala ka waɗani ha woodi joom noon joɗima galle mum o noon min mum jiiɗi yumma e baba soko inɗo ara foɗɗo ar soko arani ɗo foɗɗo ar te a wawa haal noon ha